الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء بندرابي جولبي تدبي مجيب هرسبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بيه صلى الله عليه وسلم ويبور ورد يمي فوف كودو جانتامي جوموم وياني صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم نينا باندام عندك الجمعه وقتنا نهن دعاء نجابه هن نير ادم تاغا نير اوناتي الجنه نير اون يلتي ko nyen hen darnge daroto nyande hen darnge daroto lisal wutte ajibe wattindibe ndaro e yeso Allah cotta hay goto bornaake cumci nyande hen annababi wer ko sallim e Allah kisal gorfo hore mum yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni gorfo woja ko hore mum ceernoma almudoma jinnadoma yumma bamma annabi adam annabi ibrahim annabi isa gorfo horam almustafa ya tefane da nyako ya rabbi ummati e allah leñolom allah yaafo leñol makko yurmo leñol makko danda leñol makko hisna leñol makko be daata ali janna bandirabe seyra odo farani yidere ngare jiden mo julene makko hore seydani wi icce dusma tampini be nyane fo julene laado a anda taw odo aljuma woni aljuma ma battindido kala maydo darnge mum darib en ganda ko hande mayeran ko après 1 heure après 2 heures wala tisbar wala takusan wala futuru wala geje mane mayeran mayde waynata ko bandirabe sehilabe nelaado wi kewe ko ciftorton mayde allah wi ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad bandirabe onon gongdinbe laakara gongdinbe pesirde gongdinbe jeygol onon gongdi siraade jeewo ko gardinden koy fof gor fo hoore mum wana da'ira ma wana cerno ma wana almuduma wallahi alladhi la ilaha illa hu hayyumma dogete nyande hen cerno ma tefane jullo ene tefana julbe kono ton gor fo ko hoore mum bandirabe sehilabe njule ne laado seydane hade homtude mi yaba no min barajam joni on tampini yimbe nyen fo do mbaajo en gandane maaye tan Allah wiyan paran odo nyalawmo wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun kule tampere nyalawma jurngol nyalawma warnyende nyalawma cadele nyalawma ganduda gol fof ma totte karne mum ma totte deftere mum on tottirado nyaamo o malamu ya ha umqra kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa hu fi ishatin radiya o do tottado deftere mum nanum ya laytani ya way hegam mali hadha alkitab ya waylata mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsa de deftere windi bakruji bakaruji kideri ko ciunmi ko peññinmi ko ñoorene jam fo o wargo ngo fof winde deftere wala hawla wala quwwata illa billah فمن ثقلت موازينه فأولئك المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون on mo pesir dum teddi o malama o mosa yeso makko lewnya on mo pesir dum ala ko woni sona ñoore sona jettade sona jamfo sona riba sona fijirde sona wargo on don o waya ndeysan o hegam yote dum nafara wana da wala tahina manas bandirabe sera mi jitani koy qissa siddiq gonde den bandirabe seyran جولي المصطفى صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لأن بنبيا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد لمرا بدي لما نيسان سأل لما
mbaɗa sappo mbaɗa capanɗe joyi mbaɗa jeenayyi mbaɗa ujunere kono hoto wastore min mi waɗi tem mi waɗi ni mi rewni Allah ni suud golle ma no cuuɗata bakkat ma ni ey nam kongo jaɓetake wala hawla wala quwwata hoto liggo kurus e dande ma aɗa holla yimɓe kurus ma no way juutde dewal Allah suuɗete suuɗa dewal ma Allah ey nam hoto hawto sa hawrimo boni bandiraɓe sehilam ey nam Abu Hurairata wi koye qissa siddiq gonɗe e mbawa kalde siddiq taw en kalani guiɗo makko almustafa sallah sallam Abu Hurairata wi nelaɗo sallallah sallam ari o are geñale les cimitiére bandiraɓe sehilam ceerno sama holko wi assalamu aleykum dara qawmi muminin inna inchallah bikum lahiqun assalamu aleykum galle gonɗinɓe ndeysan joni min gabbo on wallahi ken abbotoɓe mayɓe ɓe mayɗo huraka mo sallani huraka enen fof ken mayoɓe kullu nafsin dhaiqatul maut kullu nafsin dhaiqatul maut ndeysan so nelaɗo mayi ma en keddo innaka mayitun wa innahum mayitun thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum tahtasimun wallahi toñƴo e toñaɗo piiɗo e piyaɗo gujjuɗo e gujjanaɗo lolluɗo e lollaɗo yimɓe fof ndero yeeso Allah goto ƴeewani nanoma a yiyata sona ko gardinɗa ƴeewen nane men en jira sona ko gardin ƴeewen yeeso men en jira sona jeygol neraɗo ya hulde jeygol hayso feccere tamorore bandiraɓe sehilam inam nera sa o wimi ha nino mi yi bandami en sahaba mi ya rasulallah minen min gona bande en oy ala onon kon sehilaɓam oy bandami en ɓe cuwa ardotoɓe ndeysan hay min mbeɗa jeeya hen o wi ɓe cuwa ardotoɓe mi ya rasulallah holno gandata bande en ɓe cuwa arde ɓe o wi aɗa sikki goto mon sen jogui puccu ngo koyɗe ene danwi dande ene danwi ene ranwi ene woni hakkude pucci ɓaleji kurum o andata puccu makko ɓe mbi ya rasulallah ma andu puccu ma kay ene seere pucci goɗɗi ɗi ndeysan o yi ɓe gara darde ndeysan juuɗe maɓɓe koyɗe maɓɓe jeese maɓɓe ene lewña hurra muhajjalin min athari lwudu ndeysan noɓe calliginirno ni juuɗe maɓɓe koyɗe maɓɓe jeese maɓɓe ndeysan ene lewuñi ene wayno kanŋe e kalis e urusni ndeysan la ilaha illallah ɓeɗo mo leñol almustafa sallallahu alih wa sallam hadis rawahu muslim bandiraɓe sehilaɓe ey nam rawahu muslim Umar ibn al-Khattab ndeysan amirul muminin o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi on calliginiɗo o moƴƴini sallige makko caggal ɗum o wi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ay sa wini nena bandam dame aljanna jeetate ɗe uddete mbiyeɗa welcome soyez les bienvenus ngare bismillah mon mbiya mba dame aljanna jeetate uddete nata hen hadis rawahul muslim hadis goto fi Tirmidhi ɓe mbi sa jokki hen allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ayaya sa wi hadis Anas ndeysan hadis o no selli rawahu Nisa'i wa Ibn Majah nenam bandam ene weeɓi ha mayi mbiya allahumma ajirni minan nar laaɓete ɗum firti nenam banda firti e Allah dandame jeygol laabi tati jeygol wiya Allah dandumo e jeygol sa wi allahumma inni as'aluka aljanna e Allah mbeɗa ñagoma aljanna laabi tati aljanna wiya e Allah rokkumo aljanna hadis rawahu Ibn Majah ndeysan hadis on selli bandiraɓe sehilaɓe Allah toñata Allah ko moƴƴo Allah ko cuurowo Allah watta ko hana ɗum noon hoto sikkuto Allah cikka sikka moyoɗani min atta jeymi ati janna min komi malaɗo min komi malkisade jafoɗon min komi kiitaɗo min mi dañata min mi wonata min mi salata ɗum ɗo ko seyɗani wima noon Allah wiyanima noon dhalika dhannu alladhina kafaru ɗum ko cikke mo ganduɗa wona juulɗo on cikkeɗe ko Allah wi am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil الأرض أم نجعل المتقين كالفجار لا إله إلا الله محمد رسول الله وما الله بظلام للعبيد ورنشك بندجي جرو سانغار جرو يامبا pijowo gujjowo ñamowo riba jamforoɗo piyowo yimɓe o ligginan jinnaɗo omo lorla hoɓɓe omo lorla koddiɗo omo fiya debbo omo fiya cukalel e oɗo kottowo koɗo
jurmiɗo debbo yurmi cukalel o yummi jinnaɗo omo sakka omo aska omo yula fajir omo juula fajir omo hajar umra Allah ƴetta oɗo bonɗo o nana ɗum aljanna o ƴetta moƴƴo o nana ɗum jeygol wallahi Allah watta ko hanat Allah watta ɗum horo miiji Allah ko yoɗani Allah ko moƴƴo subhanahu wa ta'ala amma yushrikun hor sikki Allah ko yoɗani Allah ko moƴƴo omo yiɗi ko moƴƴi Allah ko joɗɗo omo yiɗi ko yoɗi bandiraɓe sehiraɓe Allah ƴetta tan kefer rona ɗum aljanna o ƴetta juɗana ɗum jeygol Allah watta ɗum bandiraɓe sehiraɓe nam wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma baynahuma batila ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار لا إله إلا الله محمد رسول الله ليد أسمان تجراك مير يبقى فو ما وانا إكزكو على موجو يديكو موجي كو بندو أو يديكو غولانو كو بفراني يبقى الجنة يبقى جينغول تين عثمان كو الله وينون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لا إله إلا الله محمد رسول الله يمي الجنة بنغني غني بنسان فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور on godina do jengol on anna aljanna on غني pertinon ala innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah على ذلك هو الخسران المبين او بردي ازناجي دي او بردي ترينجي دي او بردي افيناجي او بردي كونتيدي او بردي كاليسو او بردي كاني او فوف so su amay jengol o namde amedi yide nema o meda yide nema abadan on tampunodo o mo hedo kubeyel o mo jogi beel gotel o mo jogi kosam seede o mo jogi wutte goto o mo jogi kange goto o mo jogi pade gote on nane aljanna amedi yide metta o mi meda yide metta abadan yoni aljanna al mustafa nan ton an woni koddido mum yetto Allah ka jurdo bandirabe sehirabe enam jetten Allah enam وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات والله بفرحان لا إله إلا الله محمد رسول الله on mo yiha ndeysan e on jiyo on mo berdum tampana o yiha aha wumde wana wumde gire ko wumde bernde ndeysan aha on mo berdum tampana en wumi e on jiyo en poti leral eni bere ene poti wallahi porani bubre en gule ene poti porani on gurde e maydo ebe poti wallahi be porani la yastawun amma Allah yuridu dhulman lil alim Allah toñana ko Ceerno Ousmane biida non so mayde ari mbasina bibbe men be ko ndewata Yacoub holno wiyete ɓiɓɓe mum Ceerno Ousmane nde mayde ari wiyade ɓe guiley ngal qui va prendre la voiture et la maison et le terrain et les grands mobbe et les paɗe mokke et les kala et bassin o ala talkiɗiɓe beddo nde ƴeeha goronta talki e piɓi wala hawla wala ƴetta ayaji ɗi fof ɓe ndiɓ ɓe memir ɗum ko ganguji walla kuɗel ɓe beddo talkiɗi ay gorlona taki be goday mi yino fori galle joppi la ilaha illallah bayina fil bore sa dunda neexna sa de neexna mayde ma weli gurdam ma weli janay so gaydi kisse yimbe nyamande san arobe duwaade be so be gayni duwaade ko farmata ma o e farmata mi salmini mo non n'oublie pas à l'époque on était des professionnels promotionnaires là-bas école privée à Siftoride e mi mam toppito bibma on ko jamde jom suudu ma je aswa hay moji so hay nyamde be jami jom suudu ma so tay ko cukule une jeunette elle va se marier avec un autre jeune elle va gaspiller ton argent o rokkama wutte jasner eyna be borno pyjama ma jegna ma o balejo o on be beddoto be ko jegna kiitaado aha pyjama ma o way o borna walla o nefa dum eyna ko non be badata après o lela e suuduma o lela e lesuma ndeysan kaalisma yehi sa dañiri kaaliso daki so bib ma ne pocci be nduwono ma so poccaki mi be papa ko wadi ko o bonni kaaliso o wadi ni en mi yi waji goto o yi babam ko wadi ko o jette kaaliso mo retraite o yi makka babam farani wat non jeeto o mo juge bam o mo nyaaw bam ko jetti kaaliso mum yaari makko odo ma duwani odo don ta ko bandirabe seerabe enam أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون يعقوب ورندم كم فوق نورن كلام هلكم بطن كسنة نورن ولا كبيرة بألا من دوا الله ما الله إبراهيم الله إسحاق إسماعيل
o namdake kaalisa holko dewata jaggaram leysan ey nam ko ɗum mbi ko ɗum o namdi bandiraɓe sehilaɓe enam ibrahima en noon ismaila annabaɓe jeehi ceerno ma yeehi bamma ko yeehi taniraɓe jeehi taniraɓe men jeehin babiraɓe joni noon ma en namde alhaali mabɓe en namdetake goto fof ko hoore mum namdoto wallahi leydi layla ndeysan mi yi groupe aji goto fof ƴetto goɗɗo o onon waɓeniɓe onon watoɓeniɓe i an saabu Allah kaɓerɗa ya uddu baruji ɗi uddu musique o uddu ndamri ndi uddu yo lele uddu riba uddu fof aɗa ƴetto neɗɗo an toppir hoorema an dato paɗa anda kammal kisaɗo anda kammalaɗo woyi bonɗima ngare mo en bonɗi men Uqba ibn Amir nelaɗi mo nangi ɗemgal ma jooɗo galle ma e woyi bonɗima ngare goyen bonɗi men ha goyen ƴiƴam en ganda to paɗen bandiraɓe sehilaɓe Aboubacry Siddiq ndeysan o lomtima al Moustapha sallallahu alaihi wasallam e discours makko ndeysan o wi lohɗo foof ndeysan mami yolta ɗum hakke mum tiɗɗo foof so ƴetti kalis jananɗo walla jawdi janande mi heɓta ɗum mi darano oɗo diine bandiraɓe sehilaɓe premier jour Aboubacry ko nden o fuɗɗi tampude sa ƴetti oɗo drapeau la ilaha illallah wallahi a tampata mbiyeɗa ŋooɓeɗa eynam nde nelaɗo maayi arabeɓe hewɓe ɓe goppi diine la ila ɓe mbi ko annabaɓe ɓe mbi min gonta rokkude asakal Aboubacry oɗo alhaali o ƴetti drapeau la ilaha illallah muhammadou rasulullah la ilaha illallah ɓe mbi min nde askal ko nelaɗo min dokkano nelaɗo maayi hankadi gasi yimɓe ne gonno makka ndeysan ɓe mbi eɓe mbaɗa irtidade eɓe goppa diine o la ilaha illallah muhammadou rasulullah Sohayl bin Amr wi bandiraɓe sehilaɓe keɗe mi haala on koyi oɗo diine maw yettoɗo jamma e ñalawma yettinowo kala biiɗo ene yetta oɗo diine min mbaɗe makko gawal min mbaɗe makko silama haw anda oɗo diine gonga ɓe garti ɓe mbaɗi nur ɓe deƴƴi bandiraɓe sehilaɓe la ilaha illallah muhammadou rasulullah yimɓe Taif naaɓe Taif won to nelaɗo yano kanko e Zayd ibn Haris o fiya ha koyɗe makko ciwi ƴiƴam ɓe mbi eɓe jalta diine ndeysan Ousmane ibn al-As on wonno lamɗo mabɓe nelaɗo lamminimo toon o wi bandiraɓe onon Taif naaɓe keɗe mi haala on onon battidi nadde e diine hoto goni idiɓe yettude diine malkiso ɗon wala hawla wala quwwata ɓe ndeƴi ndeysan ɓe nante diiɗe maɓɓe ndeysan yimɓe heɓe Juhayna wa Ghifar ɓeɗo nante diine mum ha laaɓi kono e Abs e Zayban e Zabiyan ɓeɗo nante diine mum ha laaɓi Bani Hanifa noon ko ɓen mbaɗi bone e Ghatafan son ciftori nde Abou Soufiane ngari en garde Ghatafan ghazwat ahzab ɓe mbi eɓe mumta julɓe ha laaɓa ɓeɗo ɓe canduli calgal nelaɗo ɓe jalti diine bandiraɓe sehilaɓe Bani Hanifa ɓe goni bandiraɓe Musaylim al-Kadhdhab on wi nelaɗo min de minama en dendi alhaali o eyna min komi annabi an ko annabi o wi omo winde Qur'an o wi fabru feccere ma nane ndiyam feccere ma nane jeeri feccere ma nane waalo o wi fabru o wi ɗum ko Qur'an o wi ñiiwa toni ma ene juuti mi anda hol ɗum o wi ɗum ɗo ko Qur'an al nelaɗo wi oɗo ko Musaylim al-Kadhdhab Aboubacry ƴetti drapeau la ilaha illallah hade nelaɗo mayde o ƴetti armée o wi Usama ibn Zayd yo ardo oɗo armée sahabaɓe mawɓe nan hen omo yaare 18 ans sahabaɓe jeehi to Oumar ɓe mbi Oumar haalan Aboubacry guel ɗo cukalel en ardi min cukalel so juuɗum laaɓi ñamdata koye mawɓe ma en kaal ɗum sen guuri ha yontere fande aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim